assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyango Pindi TV min calmini on calminal urde gummide amen faade moɗon so jii min kadi oɗo heure joni min kadi e oɗo liye gonaɗo mboɗo andi oɗon gowi yiɗɗumen nder Pindi TV woni Cices nde tawno Cices kala gorko pullo walla debbo pullo kewno hunde ko heewi ɗo heewi noddude fulɓe noto ɗumen hande kadi en gaari notaɗo ɗo debbo pullo taw kadi ko debbo notortoɗo Sinthiou Labbo so tawi wiyama Sinthiou Labbo noon ko Sinthiou Labbo ko Labbo Sékou Oumar Foutiyou Tall so wiyama Sékou Oumar Foutiyou Tall koddo Adama Aissata Elimane Siré Samba Demba Ali Moukhtar ha to Halwar wadde wiye Fouta kala kono noon Sinthiou wañi so tawi noddi fulɓe noto hande noon woni deuxiéme anniversaire makko ganduɗa ɗo e Cices hande ma lawagu yeeɗo ma ñeeƴagu yeeɗo ma pulagu yeeɗo eɗen gandi ko puɗɗiɗen yiide ko ene deeƴi hagguillaji tigui kono noon tawde min gaari inchallah Pindi ari ma foof leer so Allah jaaɓi tawno eɗen gandi ko Pindi woni miroir télé fulɓe kala ha joni eɗen darde monsieur Daouda Dia mo ganduɗa kañum woni ménageur Sinthiou Labbo so tawi noon wiyama ménageur eɗen gandi kañum jogui artiste ɗum noon gasata sona mbiyeɗo micro mo o salmina bandiraɓe e nder télé men Pindi TV Daouda bisimilla ma a jarama mi salmini Sénégal fof mi salmini téléspectateur uji Pindi TV ko weltade tan par ce que hande aussi ko jamma mawɗo mo Allah ɓuuri mawɗo comme min mbiyata ni hande ko mbiyata jolfi mbiyata ndu yomma par ce que hande eɗen gandi hande woni deuxiéme anniversaire Sinthiou Labbo donc o waɗino o watti kadi so yi o waɗi watti tan woni wonno wano woni welino hande kadi vraiment machallah mon jii kon peerayi e ko fati affaire art fati affaire law ko fati affaire musique tradition et musique moderne mon hen jii mataw ko ganduɗa on peero wiye musique par ce que wonko waaƴi ɗum kam en ko surprise tan wona pour le public. Seydi Dia aɗa andi an noon ka PDG amen par ce que a togor PDG amen Daoudou Moussa Dia noon so neɗɗo wi ko Daoudou Dia tan alay saago min mawnan ɗum min mbiya ɗum Moussé kadi Diadiaɓe kam aɗa andi ko bammal wi ko tan guila sattigueɓe hay almayba Diadiaɓe dogani so wiyama ménageur yimɓe hewɓe nana ménageur kono mbawa andude holko ɗum fiire pulaar holko ménageur wawi wadde apporté artiste o e kadi holko ménageur wawi holko woni rôle muɗum e artiste oɗo est ce que aɗa andi min aussi mbiyeten Daoudou Moussa Dia est ce que yallah ha an noon hande min jaggui min goppatama men kadi min goɗɗodirani duuɓi ma taw eyyi alni ménageur ko neɗɗo mo ganduɗa kanko waɗata organisé artiste o andi artiste a wawa joɗɗa mbiya ya gollu ya miijo ya waɗa inspiré ƴeewa ko poɗɗa liggo mbaɗa répétition mbaɗa foof ha para mbaɗna hoorema golle goɗɗe kadi donc si artiste o woni galle he no waɗa inspiré ina waɗa répétition on instant manager o woni sur le terrain ina rara no waɗata ha kay artiste mum ɓuura andede ina waɗana rarata ha kay ganda ma artiste mum kala ko sohli ma dañ ɗum par ce que artiste kayne so tawi o wonata ina waɗa répété ha par ina miijo kadi hoto fayi après o tampat donc il faut ɓerde mum dala pour ɓerde mum darno il faut wooda neɗɗo mo ganduɗa kanko jogoto gueɗe mum foof kanko jogoto banggue golle mum kay jogoto banggue communication mum kay rarata so foti kala ɗo foti ya aussi kay ƴewata foof si foti ya waɗa voyage mataw manager waɗi préparé ha ganduɗa kanko yettot tan taw biye mum paari hôtel mum paari o ara tan o hoɗo so tawi o yimi yatan kay o ara tan taw foof paari ɗum kadi ko won tawino ko kanko wata ɗum foof ha para arta yima kadi ɗum musat mais mataw manager o woni ɗum foof donc manager o kam ko woni pratiquement kay wata encadré artiste o e banggue foof noon eyyi même a nder vie ma social wona côté artiste o tan hay vie ma social manager ma no wima non ni poɗɗa jooɗo ni poɗɗa haal ni poɗɗa yaaru taw hay ko même nder galle ma manager ne wanma toon organisé par ce que ɗum woni rôle effectivement manager quoi wi baba namdalam cakkitingal e ma tan a wi waɗi watti nde tawno kala neɗɗo waɗi hunde watti tan wel e mbisa nani jungo ma e gaska a nattini tan wonko tawɗa tan ko jaam mataw nde waɗi ɗon premiére édition rewi lawol deuxiéme édition ne oɗon jogui hen jorto mataw ma waw noon hewde yimɓe oɗon laaɓa communication moɗon yaaji ha ganduɗa hande kala pullo gonɗo ɗo e Dakar ko taari Dakar tini hande jammo beela wawa nuttade hen eyyi aɗa andi comme no mbimini joni tan min mbaƴi jammo min komin ponno waɗa fof min mbaɗi kala poɗɗo tintini min mbaɗi une large communication ha kay ganda hande kala neɗɗo wawi won wiyata tan e Dakar nder Sénégal à l'extérieur kamɓe fof gandi wonde hande ko Sinthiou tan eyyi donc information yawti yimɓe tinni timen inchallah ma salo yot quoi
Allah jarama seydi Diaw Pullo. Merci a jarama Diaw Pullo. Sonaji hen nder min koloyan ko nder sal ko inchallah rabbi. Eyyi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe pindi kono min mbi on ni tan joni kamɓe ɗen gonde joom jammo so wiyama joom jammo noon ko Sinthiou Labbo so wiyama Sinthiou Labbo wiye Sinthiou Sékou Oumar Foutiyou Tall wadde noon wadde wiye Labbo mo Fouta kala so wiyama Sinthiou wiye Sinthiou fulɓe kala kono noon ko Sinthiou Labbo jontaɗo hande min wiyatamo Labbo VIP mo ganduɗa machallah waɗi anniversaire mum baɗɗo fayida rawani hikka kadi omo watta anniversaire makko donc hande en gari ɗo e nder CICES sen gari ɗo e nder CICES noon en gari ɗo ganduɗa ko liye mo ganduɗa fulɓe ne ko kewi arde ɗon fulɓe kadi en gowi arde ɗon nde tawno kala jontaɗo e fulɓe ko ɗon noddata yimɓe guila babmal noon fayi less wadde noon hande so Sinthiou noddi ɗo fulɓe en ji notima kono noon gasata sona mbiyeɗemo micro meɗen o salmina bandiraɓe e Pindi TV caggal kande ganduɗen yummakko kadi en sawdi meɗen ɗo nde tawno en mbi ɓiɗɗo ene woɗɗe yummumde kono yumma kadi ene woɗɗe ɓiɗɗo kono noon ko nafata ɓiɗɗo ko so tawi yiyama yiye yumma sara muɗum wadde noon haqqillaji deeƴi tawna anda kam Sinthiou kam ene wonde duwaw kono ɗon foof haade men yettoyade toon ko pasde Sinthiou micro meɗen salmina bandiraɓe nde puɗɗen namdademo holno yiiri jammo e kadi holko huccani e jamma he Sinthiou bisimilla ma e Pindi TV. Sali Dia mi weltani mama Seydi Dia ko Sinthiou Labbo Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko dada may Sisiré Demba Ali Moutar kono fata barkalla mbar yetta Allah ina laaɗo muɗum mbar yetta nenam dariɗo o mbar yetta babam yo Allah yurmoɓe yafoɓe jamma hande o ko jamma lawagu min Sinthiou Labbo mbimi ko samara wuuri lawagu mayata saabu min lawagu no ko ƴiƴamam kadi jecciti min jimami Seydi Dia wonno Allah ina Allah ko jiiɗi sana yidde hakkude men ko yidde woni ɗon aɗa yiɗimi aɗa horsinimi fata barkalla machallah jamma hande o noon ko jamma lawagu ɓuɓata saabu so wiyama lawɓe kam ne ganda kadi ɗum fof ko jirwude cosaan nan ɗo lehe ɗe e boɓi ɗi foof nan ɗo ala ko mangue kala ko ɓirdugal eeri ala ko machallah haydara mankani ɗo ko cosaan lawɓe wiya kadi ko jamma lawagu ko jamma pulagu ko jamma fulɓe saabu ko lawɓe fulɓe jiiti ko Labbo Dicko Pullo Samba Bamba Demba Jallinguere fuɗɗina e fuɗɗi gaynaka ɓirdugal baddalalgal eeri wadde noon o jamma o ɓuɓata o ɓuɓata eɗen nateten bisimillahi rahmani rahim yo Allah rokku en wortorade alhamdulillahi rabbil alamin eɗen beltano ɗon Alimatou Cheikhna Wadde Debbo mo Galoya kañum ñantimi noon eyyi ko toon pannomi noon nde tawno min ji jammo machallah jammo sinkima no mbiɗani woni jamma pulago eɗen kewi wiide pullo wawa yonte tanka ala ñeeño kono kadi so tawi nanama pulago ene yooɗi ala ko sinki pulago sona ñeñɓe muɗum ɗum noon noon eɗen gandi so wiyama ñeñɓe pulago eɗen gandi lawɓe jarata hen caggal mbiɗa a oppata tanka aɗa wuuri lawago ene maaya a wurtini lawago rawane aɗa wurtini kadi lawago hikka kono noon ɓe mbi so tawi junggo ɓooye gaska tan ko jaam tawi toon Sinthiou waɗi rawane o watti hikka machallah rawane waɗi réussir mais hikka est ce que communication yalti ha yimɓe foof mbawi tinde beele Sinthiou hande ene jogui ɗo jamma nde tawno eɗen gandi so fulɓe gandi Sinthiou ne jogui ɗo jamma sa renaki yimɓe kaƴata e oɗo sal est ce que communication yaltiri no hanniri yaaji sarima kadi yiɗɓe Sinthiou Labbo ko partout dans le monde bien vrai ko wonto mi yiyata koyngalam ngadi yetta kono hande inde nde kono saride ɗum noon mbaɗa yetta Allah ina mbaɗa yetta nena mbaɗa yetta baba mbaɗa yetta ceernam Cheikh Oumar Foutiyou Tall fata barkallah machallah publicité o sarima yiɗɓe sehilaɓe aɗa nodda kam nokku foof wa tabarakallah machallah kono noon mbaɗa yetta noon joom gallam kañum wawnimi suusnimi duusimi waɗimi tette so capatoyl soynamon to gabbimi koye keeci joom gallam gonga Seydi Wagne ngabbuɗa koye keeci joom galle ma kono hande min ji ñantugal ngal de ngal ɗo ñantugal de yooɗi woni ñantugal fulɓe tigui Sinthiou sa waɗi ni noon ni koɗo invité ji ma ɗi kulata ni adda kuccire ma ɗum yooɗi ha ɓurti de ko Alimatou Cheikhna War waɗimi ni debbo mo Galoya dimo wawma waɗanma ɓuuri wawma holluma wawma waɗanma ɓuuri wawma fiima debbo mo Galoya moƴƴo Aissata biyeji ko ñantoto ko ɗum ñantata Sinthiou Labbo guila programme o ƴetta ha fade ñallagal hande barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall foftaki Allah ne seedi mbaɗa ñaago Allah yo Allah rokkuma sago hoore makko Allah on en waɗi vidéo ma machallah tabarakallah ko weltare so yiɗɓe Sinthiou Labbo nan ɗon tan dal Allah jarama wadde en calmini ɗon groupe yiɗɓe Sinthiou Labbo fof nde tawno eɗen gandi ha enen enen nder groupe he kala toɓe goni partout dans le monde guilay Afrique Europe États-Unis Asie kamɓe foof ɓe mbiyata mo limci juuma walla junno wadde kamɓe foof ɓe calminaɓe ɓe juurama dendagal wonɓe groupe ɓe kono noon eɗen mbeeɗa micro meɗen porte bonheur men sa nani wiyama porte bonheur woni nene nde tawno ɓe mbi kala ko ɓiɗɗo dañi yo yettu Allah
yetta jinna mum surtout nen tawno nenen fore biddo wadde non sin jiiɗo nene meɗen en beɗa ɗum micro ko yidi fo salmina bandiraɓe kon kadi hokku duwaw nde tawno en gandi so hokki duwaw tan jaab mo fewat nene bisimilla ma a'udhu billahi minash shaitanir rajim en puɗɗorin bisimillahi gortol alhamdulillah salija haɗan wiyade mi haɓɓe oɗo jamma tan komi andana kaɓɓitten ndax weltade saabu sa woni nalanke ɓi ari woni nalanke firti ko pular wiyata koronaroni kadi oɗo Sinthiou mboɗo soynimo ko ɓurɗum nde wonno haalo pular mbi ko yumma jibinto ɓiɓɓe hewɓe ko ha haara gossi jibin ko waɗa barka ɓesgam fo noon mboɗo duwani ɗum yal debbo hen e gorko Allah waɗi mum barke so barkini kam mi tawe kono kanko ne Sinthiou mboɗo duwanimo heyɗinanimo o ɗomɗinanimo kala ko dañi ko minen peccata so dañi temedere nawa capanɗe so dañi capanɗe mi nawa noga joyi mi nawa noga joyi Allah jogui en jomti Allah yom anne Sali Dia wima Seydi Dia so neɗɗo yettama Dia ko jaw dalle biran sawr guelajo jaw waɗo watte o jawmo walda ñamajo wima Seydi Dia mi salmini noon wonɓe dunde Baba Adame ɓe foof mi salmini kadi yiɗɓe Sinthiou Labo yiɗɓe tigui rigui kadi nangguɓe ɓe goppani eɗen ñaagui jomiraɗo subahana taala o kala ko wela waɗa mo wuuri yen mbaɗoy sorano ya ko labbo on dikko pullo on Samba Bambara woni Damma Jallingueri fuɗɗi gayna ya ko ɓernam nde ɓuuɓi nde wonno haalo pular mbi ay ene rufa talkure ne majja kono duwaw rufata majjata e Seydi Dia mi yetti mi mantima Moussaila camaraman Allah jogui jobdi Allah yoɓe o noon ko yerima e gomayel ten yatama laade koye joom Sara Ndogo Dieynaba Sarr ko min ummodi Nouakchott minen gardi ɗo ndax jaggande siño jammo ha timma ɗum fof ko yidde kalis na gasa kono yidde gasata enen wonde Binta debbo pullo tano lel yara cippadam gando ko labbo on dikko pullo on Samba Bambara minen fof kanko fuuɗimi en mbimo yen battani kadi mo wuuri ye taw eɗen ɓeydi en ustake enen fof taw eɗen guuri en kawri en Seydi Dia mi weltima merci jarama neno ya min beltima minenne wonini min bellama mawɗo wadde noon ko wiide bandiraɓe tan ko mbiɗenɓe ko eɗen paye nder sahle inchallah min jii ko Sinthiou hande jogori hollirde min jii ko lawɓe jogori hollirde ko debbo toro tan wujjani bamde toroɓe holno wiyete ko Jakka Ba joom Sara Ndogo joom ɓoggue joom calgu Belel Ngari jeew ceerno Moutar Lam jeew ministre kanko ñanti kam neɗɗo fo ne andi ɗiɗo wutte sa waɗani capanɗe jeeɗiɗi ujunere a heɓata en mbimo Seydi Ba o totti ƴeeki komo yerƴanimo o wi na nawan amnal labbo o wi nawan amnal labbo ɓorno ceerno Moutar Lam waɗi hen enflagaji eɗen ñaago Allah kadi yo Allah hokkuma sago makko merci jarama neno yama jarama wadde noon ko wiide bandiraɓe no mbini tan pudde ndiɗo yonni ndi o wi ko Binta Mignam Binta Ba debbo mo Nouakchott kañum waɗi ni ko min o waɗanno ham ni hono ni ñanden jooɗimi e télé ɗe tan pusmi télé ɗe hande kadi kanko fuuɗi Sinthiou Labo wadde eɗen mbiya jiɗɗo fuuɗade fo tan no jokkodiramin inchallah ma fuuɗ ɗum ko yooɗi inchallah Dakar ko taari ɗum foof on jarama eɗen paye sahla inchallah eɗen kolla pulagu ngu eɗen kolla pulagu ngu ko Sall jaaɓi ko Sinthiou e orchestre muɗum e lawɓe koreji mum e bandiraɓe mum fof jogori addu toon inchallah e ɓiɓɓe fulɓe ha joni de eɗen ɗo e Cices en e nder anniversaire walla mbiyen deuxiéme anniversaire Sinthiou Labo kono noon Allah waɗi en kawriɗo e gorko pullo jontaɗo gorko pullo nawɗo pulago partout dans le monde ambassade fulɓe partout dans le monde mo ganduɗa kadi wattaki hande présenté e leñol fulɓe ngol on woni Abou Djouba De kecco joom Karawas so wiyama Abou Djouba De noon wiya Abou Djouba De fulɓe foof Allah waɗi en kawre makko ɗo ko weddo micro o salmina yeeɓiyankoɓe piindi gartan makko e namde seeɗa ko jiɗɗen yewtide e makko hade men tigui natode e nder salle he Abou Djouba De dendi a salminama a juurama ñaganama Allah moƴƴere a jarama baɗam dendam mi salminima mi juurimama kadi mi weltanimamo nde jiimi ɗo kadi hono télévision men Pindi TV machallah hande leñol ngol fof ne weltini moon saabu darde moon rendo ngo hattaki on ɗon lomti minen e woɗɓe fof e palace uji mumen
jarnade guilay DG moɗon ha yetti directeur mon ha yetti gendagal liggotoɓe Pindi TV jarnade leñol ngol foof caggal nde jettuɗen Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e jarnade jiknaɓeɓe e salminde dendagal kadi fansajam ɗe kala ɗe mbawi wonde e juurade sernaɓe meɗen moƴƴuɓe hilifaɓe diine e aada e jarnade foof en ɓe ganduɗa hoorema hande ko enen ndende mum en saha e kala neɗɗo e liggey mum e gollal mum en calmini foof en. Allah jarama a jarama Seydi Dé namdalam gadi ndi gaddanol e ma ko wiidema Abou Djouba Dé min jiima hande ari ɗo nurtade Sinthiou Labo so wiyama Sinthiou Labo noon ko jeune talent mon fof ne andi ka artiste international mo ganduɗa laata yahani partout dans le monde taw noon ko musique nawi ɗum toon ene heewi yeyde e artiste uji mawɓe ɗi so tawi sukaɓeɓe mbaɗi hunde invité ɗumen ɓe ɓurno arde walla pamɗin ɗumen kono min jii hande Abou Djouba malgré artiste ɗo Allah yettini ɗum ɗo o yawani Sinthiou Labo o ari nottade jammo holko hokki ɗum Abou Djouba Dé? a jarama ko weltade tan e darde mum nde wonno nalankagal wona hunde wemde so Allah waɗima nalanke e nder rendo ngo enen fof eɗen poti goto fof o waɗa hen e ballal mum sukaɓe ɓe hande Allah rokki ɗumen fartange on ko Allah teddiniri ɗumen gonga de wonde Allah nawi amen kono noon kamɓene sukaɓe fuɗɗotoɓe ɓe machallah ene poti daranede ene poti wallede ene poti notede saabu soɓe notaka tan ɓe jewete yettere Allah noon hande e oɗo saaha suko Allah waɗi meɗen e nder leñol ɓiɓɓe fulɓe waɗi men nalanke kanko Sinthiou Labo Wagne ko kurko debbo moƴƴo kadi ko neɗɗo korsinɗomi ndo eɓɓi ñalawma o tan o noddam wimi kaw Abou jiɗmi ko tawtoreɗa ɗum ɗo no wawi wade foof yomi yima hen tan e minnene ɗum ɗo so yonani mi anda ko yonatami eywa saabu ko no heewi nalankoɓe ne heewi fodɓe tawtorede kono noon sa siftorama hen tan anne a waɗat feere ciftorɗomo ciftora ɗum nde wonno so neɗɗo siftorima tan siftor ɗum eywa kanko Sinthiou noon arde ɗo hande sinno saga amen noon tawa leñol ngol tigui ina andi koye mumen neɗɗo fof andude ko jeeyi koye diine jeeya sa happilimo e kaake janane eywa jamma jengui foof ka ceerto hen kono sen gandino ko jeyɗen mawninɗon ko jeyɗen dilluɗo e meɗen fof woɗɓe ɓe gara guilay diineji men guilay gammuji men guilay ziyaruji meɗen ha yetti conférence uji meɗen ha yetti nalankagal meɗen batte programme uji ha e lambaji meɗen eɗen poti mawninde ɗum par ce que ko ɗum jeyɗen eywa sa mawnini ka jeeya hande soko tawi won goɗɗo e leñol gongol noddi kam mi notima ɗum mbaɗon Sinthiou noddi kam mi notaki ɗum e hayso mi wopani Allah kam mi wopi leñol ngol ɗum noon arde ɗo nde ko yettude Allah nde Allah wawi rokkudemi fartange wawde tawtorede oɗo jamma. Allah jarama a jarama Seydi Dé ganda kadi ko mbaɗɗa ko wona Sinthiou Labo tan mbaɗanɗa ɗum ko jeune talent ji ɗi foof kono mbaɗanɗa ɗum ko pulagu ngu foof nde tawno ɓe mbi hay goto finani ene daari hay goto finani ene wawi kadi so neɗɗo wiyama waɗi neɗɗo tette tan ko ɓurɗo ɗum darde waɗata ɗum tette ɗum noon noon ene weela min artiste uji mawɓe waɓe no moɗon jeune talent ji ɗi so kewni garon daron ɗumen nde tawno mon foof ko ɗon fuɗɗori mon foof fuɗɗori ko gonde fuɗɗi fade sappo kadi ko mbaɗɗa ɗo si so mbaɗɗa hande o weeli min minen foof mboɗo siftoro ɗo Funeram Tidianete Sarr omo heewi settanademo ɗum ayi o wiyami Sali mbiyami nama o wi Abou Djouba ko artiste mo weɓani artiste uji ɗi nde tawno ko artiste hande jankiniɗo o wi bawɗo yidde bawɗo teddugal kadi so jaggui opéra ɗum noon noon Seydi Dé hande a holliri ɗum ɗo a kadi a gonɗini ko haalanno ko wadde en calminimo to ha to États-Unis d'Amérique Abou Djouba Dé ɗeɗo balɗe min nana dille seeɗa en wi Abou Djouba won pelle ɗe woni won pelle ɗe kerli
won mouvement woni kerruɗe ɓe mbiya ko développement ɓe mbiya ko politique ɓe mbiya tawde Allah hokki min fartangue hande awrude arde ɗo hande mi kawre ma ɗo beele wonko mbawɗa haalande min seeɗa e ɗo dille kalteɗe holko gonɗa ko e dow muɗum. Seydi Dia aɗa ko mata ko jubbude hen tan gonga aɗa andi hunde kam suko yalti tan ɓeɗo ma kalru ni ɓe kalra oga banggue kadi wonno leñol ngol wonko wowi wonko wowani nalanke wonɗo tolnina tan e wonɗo woppa wonko ummontoɗa tan ma wod dariɗo tawa anda ko woni hen wiye ijam ande kaari waɗi fedde naggam i kanko joni ko sohli wonde i ko yiiɗi wonde walla ko naggam walla gueɗe ba noon ko fof haala heddi noon wona enen puɗɗi wadde mouvement o wiyete ko mouvement yonti ummade mouvement développement woni ɓamtare janggude e jangguinde e kisal adi foof neɗɗo yo kisal muɗum ko yo renade e rende santé mum jangguinde sukaɓe men e kadi e ganduɗa hoorema e walladirde kala ko ganduɗa hoorema hono nouveautelaji ɗiɗo ha yetti waɗoɓe théâtre ɓe ganduɗa hoorema en jii ko mijji hande alaɗo hidde e monde he sa yi Nigéria sa yeehi partout Cameroun dans le monde théâtre ar ne yeeɓe hande aɗa yiya hande série ji baɗɗi fayida jiiya so heure mum yonti kala neɗɗo wonno woppat haaju mum so indien en so bersilie en soko nigérien en walla ko français walla ko américain yiyata yimɓe ɗo ɗumnina ha jofte e film aji meɗen bandiraɓe men hoddiɓe wonɓe ɗo ɓe mbaɗiɗo film aji ɗi ganduɗa ma jeeɓama no feewi te leñol men ngol ina jogui culture ina jogui pinal ina jogui aada eywa machallah sen pelliti wadde hunde yooɗat soko tawi hande joɗɗo no ƴeewe walla jontaɗo no ƴeewe walla asalan no ƴeewe eywa machallah garmeyagal fayidagal yontede hande ko enen jogui ɗum ɗon noon soko tawi pourquoi eɗen lelna ɗen gueɗe mouvement yonti ummade darini tan ko ittude caɗele min mbaɗani politique hande neɗɗo no waɗa mouvement pour yidde wonde maire walla yidde wonde ministre walla yidde wonde hunde ala minen wona ɗum tagui amen ummade ko Allah waɗi amen ko yoni soko tawi woni mawɗo leydi walla ko nandi hen yiyani valeur amen tottani amen gueɗal min eywa ɗum mataw ko yitere mum yawti amen kono wonɓe ganduɗa hoorema ne gandi minen komin liggoto e leñol ngol wadde min kappilaki fooɗanade hande wonde hunde par ce que wonko Allah waɗi amen tawa soko tawi woni nalankoɓe Sénégal innama tan force sa yiiɗi haalde gongo may innu hen Abou Djiba ɗum noon yettere Allah wona min waɗi ɗum hooram ko Allah waɗi ɗum wadde on jaaɗo ha dañi duuɓi ɗi tolnimi ɗo wona hande yidde wadde nalankagal muɗum ittude nalankagal mum watta politique ala nalankagal am ngal yaranno ni ene ngal wonruno ni ene ngal sañeri ha hande e ngal continue e liggey maggal mouvement o ko fedde développement nde ganduɗa hoorema min mbaɗi découvrir sukaɓe amen jibinande amen ɓiɓɓe amen e mawɓe e sukaɓe e leƴƴi ɗi foof kadi ne Fouta o Jolof o ɓundo o partout eywa min keeɓi yimɓe ƴettuɓe engagement e nder mouvement yonti ummade noon ko partenaire uji muɗum e yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓe jokkodiri balle e banggue ko ganduɗa hoorema ɗo wawi ƴettede ngaalu eywa wawde jangga wallude sukaɓe meɗen beela joom taabil no jogo bitik beela joom tefanke no wonto juulo beela taabil on taabil toksen guel watta wonde grand commerçant ko min jiiɗi wallodir ɗumen e banggue e gonka amen ew ko heddi ko wawa ɗo waɗede développé nde wonno ko ina faaɗi ko haalate hen ko no heewi ko min jiiɗi hen ko kadi koko heewi kadi min ƴettirani ɗum gueɗal toksal ene gasa wonde noon yimɓeɓe ma wo ɗo pondi ɗum ala min pondani ɗon e ko wona ɗum ko mawɗo leydi ndi woni ɗo duuɓi muɗum sappo e ɗiɗi saabu la 2012 ƴetti leydi ndi enen gonduɗen mum ko guila la 2009 gadiɗen ɗum waɗande morceau enen gadi ɗum yimde beela waɗi résultat walla ala résultat ɗum ko Allah andi
mais enen kam hanti ɗo ɗo gonɗen eɗen gandi kam hanti président soko heɓli goɗɗo ne on ko ma jiidene muɗum jooɗo men kalde mum hono liggortoɗen muɗum hono liggortoɗen mum enen e fedde nde saabu fedde nde woni en ko cadre uji yimɓe yontaɓe joguiɓe wonde jogiiɓe jangde eywa kadi wona tan fedde waɗama hande janggo ala kadi nde to nde faani tan la 2024 fedde nde ko abadan daiman so Abou Djouba ummima ɗo janggone beela tawa goɗɗo no wawa ɗum lomtade eyyi wono waɗi coordonnateur uji mum no waɗi trésorier mum e yimɓe kadi membre uji fedde nde ene keewi machallah ɗum noon yidde widema yonti ummade ko fedde développement wona fedde politique. machallah dendi a wiyama Seydi Dé woni no mbiɗa ni nde hannde ko jubbande tan kono emin gandi tigui ma Pidi TV waɗa feere inchallah nde joddotoɗa e mumen e émission spécial pour wawde lernude bandiraɓeɓe holko woni fedde nde ko fedde nde ummini e holko fedde nde kadi ɗo yarata e kadi holko woni objectif muɗum inchallah donc hokkudema konngol ma mbaynigu tan haddema hokkude konngol ma mbaynigu min nani kadi a waɗi élargir ménagement ma woni a ɓurni yañude ɗum par ce que eɗen gandi kadi artiste so wiyama artiste tan ko ménagement so wiyama artiste tan ko staff kadi yañude staff muɗum kadi ƴeewa kadi yimɓe tiɗɓe kadi dariɓe kadi en ɓuura kadi wallude kadi artiste garta hen seeɗa tawi aɗa wawi wadde cité hande ɓe jañuɗa ɓe ɓeyduɗa hande staff ma e ménagement ma heddi ko konngol ma mbaynigu inchallah Seydi Dé. merci Seydi Dia ko wonno ɗo ko Salif Samba salménager ha joni kanko woni ɗo embo wallandira e mo ganduɗa hoore ma kañum woni Amadou Ly jeeya ko wuuro men no wiye Kanel Salif on ɗon jeeya ko wuuro no wiye Lugge wondude Doro Sow kam wonde kay woni gardiɗo kala ko abbite nalankagal ngal somin mbaɗa voyage somin jottima batte jippole batte restauration mumen fof ko Doro Sow toppiti ɗum Aliou Ly kanko woni coordinateur amen jeeya ko wuuro men no wiye Pette machallah ko ɓeɗo goni yimɓe ɓeydaɓe e nder groupe Jayri Guindi noon ko groupe guila 1979 mbo fuɗɗi guila mbo woni yimɓe ɗiɗo ha laadimi ha 89 min darni groupe orchestre feeñalla ngal hande yimɓe ne cikka Abou Djouba de ma taw luɓoto nalankoɓe ala min nalankoɓe spécial joguimi ɓe ganduɗa ma guila hen ɓe puɗɗidimi ha yettiɓe gonduɓe am e batte muɗum min gonditi feeñalla ngal han ko orchestre o yeehi hedde 17 personnes ɓe ganduɗa hoore ma hakkude hen goto fof ne jogui liggorgal mum e jiidani noon ɓe ganduɗa hoore ma ko sukaɓe ɓe ganduɗa hoore ma ka enne wonɗoɓe keedi ɓen ko wonduɓe groupe he e jiidani amoɓe jiidani woɗɓe donc groupe Jayri Guindi ko groupe dariɗo mo ganduɗa hoore ma ko groupe tiɗɗo groupe kadi ɓooyɗo mo wona groupe kesso ɗum noon machallah hande doole ɗe joguinoɗen fof eɗen jogui hande eɗen jogui doole so tawi ko 100 joguinoɗen hande peesaten ko 1000 saabu ɓeɓe gondumi ko yimɓe haralleɓe ko yimɓe ƴoƴɓe koɓe gaari ko jantidiri e Salif Samba Sall eɓe liggima kala ko neɗɗo foti ligganade nalanke eɓe liggima kadi e mouvement e kala no foti ligganade e machallah mataw sini heddi koto am te minne kadi ko am ko yettere Allah ko jaygol rubiñere mumni kono su'ani ñifani eyyi sa tawi anan manda rubiñere andi rubiñere jance naggue tawa koko yoori so yoori sa huɓɓi ɗum so ɓooyi a acci ha ɓooyi seeɗa tan wat tal deeƴa a yiyata cuurki a yiyata haydara kono sa nani hen junggo ma tan a sumatde voilà ko ɗum woni Abou Djouba donc ñande ummimi foof ma aduna o andu kadi mi ummima mi foɗodirani hay goto noon nde wonno nalankagal guesa ba jaaji guesa ba nde yaaji goto fof ne wawi remde guila subanamo taw yiyani goɗɗo e min en wona car rapide aɗa foɗodire pour no jolduɗa wona yilade place pour cinéma non non Allah okki men place uji ɗi ha paari guiɗo wawa gaña wawa ko Allah wawi donc Allah itti totti waɗi haydara ko neɗɗo wawi hen heddi noon enen en gona yimɓe won yimɓeɓe mbay en mba'ani noon en cifraki noon eɗen jogui needi fulɓe eɗen jogui needi jibini men ko fulɓe jibini men ko aynaɓe jibini men ko julaɓe kadi ko diineyankoɓe almudo Alaji Saydou Nourou Tall alors ko on woni jikanaɗam gorko woni Amadou Malal de gandiraɗo Djouba ni imi needi moƴƴiri mi wona neɗɗo coltuɗo mi wona neɗɗo ɗamintoɗo e neɗɗo hami bonna ndimagam mi rewata caggal neɗɗo mbeɗa doga mi ɗaminata ko ganduɗa ma komi heɓata donc mbeɗa yaadi e ganduɗa hoorema
e bange needi ndi neerami ndi mbeɗa deeƴi noon ɗum tagi yimɓe ɓe kewani yiidemi e wone e gueɗe mbeɗa salo hen ko heewi mbeɗa jaɓa noon Abou Djouba noon kadi galle muɗum wona galle e Toubako ko galle pullo ala uddorgal tawi wona jamma won heure mo leltotomi o de gallam no uddo somi fini subaka gallam uddito to gueɗe subaka naage mum tomi ala gardima ala garde corps je suis là hono wiyeteno nokkuji tati ɓuurimi webde yiide ɗo wileɓe sukaɓe fulɓe wileɓe yontaɓe ɓe goni to ɗo yeeyoɓe kosam ɓe goni to eɗa aynaɓe ɓe goni to ɗiɗo nokkuji tati saɗa yiilomi hen sa yitani men a yiyata kam. Allah jarama a jarama Seydi Dé machallah yewtere nde waɗi fayida woni no mbiɗen ni mbino ko ɗum jubba seeɗa kono woni ko mbiyata ko so neɗɗo joddima e Abou Djouba Dé nde tawno ko hoore hisde haala ka wawata raɓɓide kono eɗen gandi haala ka ene ko wawi wawde judde fof noon kadi ɓuuri wawde weldude yimɓe ɓen tawno ko haala watka fayida no fewi wadde noon min mbima ɗo ɗum ko jubbande kono ko heddi ko inchallah min jotto kadi Puydi TV ko ɓuuri yajde Seydi Dé Allah jarama a jarama a weltanama Seydi Dé.
ayo Foutiou Tall golle ma no jooɗami Cheikh Oumar Foutiou Tall golle ma no jooɗami ko tara sey ku tara tara tare Madina ko sey ku yo mo tingiray ko sey ku yo mo Bandiagara ko sey ku yo mo Tagambere ko tara sey ku tara iyo Abou Djoubade ma yiɗi ngabbaɗo jimɗen ɗo e morceau Cheikh Oumar Foutiou Tall o ko neɗɗo mo jinmi e nder ɓernam sabi barka Cheikh Oumar tan gasi onno yiten tiiɗi aha mbaɗi tawakam ɗo Babacar ayo ko sey kuyo mo tingiray ko sey kuyo mo Alwar ko sey kuyo mo Tagambere ko tara sey ku tara bisimilla ma Abou Djoubade ayo bandiraɓe assalamu aleykum assalamu aleykum en calminama goto foof inde mum yettoɗum kadi finde jaam fiide fiyatno wona fewde junggo ngabbiɗo joni ko kecco yeene yeeɓe tawa yeɓoɓe cappilani tujjorde fulɓe joforde yontaɓe Abou Djoubade o wino mawa are jamma he kadi o hollira hoore makko e jamma he o hollira wonde kadi ko labbo woni dikko pullo woni Samba bambaɗo Demba Dialliere fuɗɗinayi fuɗɗi gaynaka ɓirdugal baddi larorgal eeri mali sey malaɗo yeeji ganduɗo holko woni ko soppini ko rommini ko sappo nanguinayo ko soppini ko debbo pullo ɓirowo ko rommini ko ɓirdugal ngal ko sappo nangatanayi ko eɗen gandi debbo pullo gabɗo malaɗo baɗono Adama Lila Mamma Coumba Souadou Banna Fatmata Demba Tamsir ta ɗum koli Coumba Sadiel peɗeli makko sappo gamɗi malaɗi o nanggay enɗi naggue ɗi koɗi nayyi nana cafal ngal ina wadda e ɓirdugal ngal ko soppini ko rommini ko sappo nanguinawo ko ɗum woni ko Abou Djouba yarata e yarude kadi wonde ummade yonti coordinateur mum nana jooɗi yiɗɓe mum nana jooɗi o adduɗo koye délégation makko foof adduɗo ko staff makko foof yo ngar wonde omo yolta omo walla wonde Sinthiou ko noddimo ko wonde omo weela omo welti o woni coordinateur yonti ummade wiyete ko Aliou Ly o woni ganduɗa wonde kala ko faate gueɗe ɗe ko Ahmad Ly jogui ɗum ina wonde e wonnono ménagére makko Salif Samba Sall nana jooɗi ko ɓeɗo ardiɗo henna yante labbo jayri gendi kaldo e ma o wi noon haade ɗum foof kanko yarata ko pulagu kala ɗo pulagu noddi o nototo toon ko pulagu o wiye anniversaire ma oɗo o rokkima gaye ɗiɗi o rokkuma ɗi ɗon ko gaye ɗiɗi coggueteɗi ɗi ganduɗa wonde coggete koye walde makko ɗe ganduɗa wonde nayyi ɗi o rendini kadi fodde temeɗe ɗiɗi naggue cogganeɗa hen gaye ɗiɗi wiye ɗum ɗo ko anniversaire Sinthiou Labbo o wi ko ɗum ɗo no notoriɗo o ardano ni wonde yimde kono noon kala ko fulɓeɓe jiɗi e kala ɗo pulagu noddi e kala ɗo lawagu noddi o arata hen o noto hen o waɗa hen foddeji makko ko ɗum ɗi gabbinɗo Abou Djoubade kecco yene bandiraɓe fulɓe bandiraɓe haaloɓe mbiyoɓe wiɓe e wimi e wimami ko ɗum ɗo Abou Djouba wi e wondude noon e noddinde wonde ummade yonti kañum ummade yonti ko pulagu foof nodda ummade yonti ko pulagu darani ummade yonti darani ko kala ɓiɗɗo leydi ndi yo yiito hoore mum e kala ko yeyde woni noon ko wone gouvernement woni ko wone gaynaka woni ko wone éleveur kanko woni président mo ganduɗa wonde nomaɗo ambassadeur pulagu fof ɗo jooɗi ko Macky Sall nolimo président pulagu fof kala ɗo pulagu dellini e ko lawagu dellino arata hen o wi rokkima gaye ɗiɗi
yo Abou Jubade so pullo wi Rocky labbo ngari walla kayɗiɗi Rocky koko wayi kadi an min ñagoro Allah yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battane ma seydi de kadi fo tabarakallah min beltima e darde ma e pulagu ko Macky Sall wonma nome ko ɗum ko an yiɗiɗi waɗ ɗum nome hoore ma saabu ko an wemnani min ko an hokki min yiɗi min mawnini min teddini min ɗum taki ɗon min ñaago Allah junnu balɗe ma moƴƴide battane ma ya labbo tinko pullo Samba Bamba Demba Jallingeere fuɗɗinayi fuɗɗi gaynaka ɓirdugal badde lalal ngal eeride duwore ene jaaboye seydi te yim haawal ma merci jarama Samba Hammadi moƴƴimo loro barka Sadio caggal nde ganduɗen anniversaire Sinthiou Labba Wagne a yettani nelal ngal tigui komin haali mbeɗa wawi arde mi rokkuma haaliss kono noon tawde woni a itti teddugal ngal a fawe amen mina mbaɗa hakkude fulɓe e lawɓe ene mbaɗatno nde wonno mbi ko Labba dikka fulla Samba Bambaɗo Demba ɗum waɗi mbimi Labba ina hande rokkede ngaari anniversaire ma ko min haali mi waɗi hen gay ɗiɗi tawa ko coggateɗi ɗin gona gay serendu ala ko min wela mi nela wuuro amen to ɗo jofnanayi to keeɓa gay ma ɗiɗi min waɗi anniversaire ma e teddodirde ndangal bandiraɓe wonɓe ɗo mi salminima Hammadi Diop sehil amen jeeyaɗo yonti ummade Aliou Ly Amal Ly Salif Sall dendagal bandiraɓe rewɓe ɓe tawmi ɗo mi arano yimde kono noon tawde mbiɗa yomi yim ala hay probléme goto ko jiɗɗa fof yo won jaam Dawouda Hammadi joom galle Sinthiou Wagne min calminimo min juurimomo anne koye teddugal he jeeɗa Fouta Sow bisimilla sinno ko sago amen noon lemi chiché wàññi leen seen loxo rek cof leen rek jarama mbiɗa ko kodda Adama Aissé Elimane Siré Samba Demba Ali Moukhtar Seydi Boubou Janta Halwar Toro do Samba Ngari Jama Alhaji Jule Makay Madina Sinthiou Sinthiou Wagne Sinthiou Wagne sinno ko sagam Sinthiou Haalpular suko noddi Haalpular en noto wonde nalanke weɓani wonde nalanke leñol mum weɓani yo Allah yiɗanam Allah teddinanam jiɗɗo leñol mum jiɗɗo nalankoɓe leñol mum yo Allah hoynanam complexe bayiɗa leñol mum ku tortoɗo leñol jannol farnarade ko jiɗɗa wadde ko jiɗɗa farnade diine maɗa enen fo parnorɗen Cheikh Oumarul Foutiyou Tall on koyitani Ceerno Cheikh Ceerno Basiru Muntaga da ha Cheikh Oumar
Cheikh Oumar Tall kala tokoro mum itti yawale leydi meɗen hono Cheikh Oumar an Cheikh Oumar an Cheikh Oumar an Eliman Jum Eliman Pete an woni e toroto jiduɗo e fulɓe min somi dañi yomi ya halwar Cheikh Oumarul Foutiyou Tall jibinaka halwar nene makka Adama Ayse jeeya ko halwar Saydou Antoumane ni jeeya ko halwar hadi men yaade halwar hande joɗini men ka Ceerno Basiru Muntaga ɗa ha Cheikh Oumar dame Allah aljannaji no keewi Sinthiou dame aljannaji no keewi kono gotal gandani halwar somi dañino kala nattuɗo famde hoore mum yo daro e halwar kala jiɗɗo yitade hoore muɗum yi Allah ya daro e halwar somi dañino kala mayɗo e leñol ngol yo ubbo e halwar sabata nane koy nane Cheikh Oumarul Foutiyou Tall liggima halwar Sinthiou laba mi salmanima nane Sinthiou laba wañ Sinthiou laba joyeux anniversaire happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you joyeux anniversaire Sinthiou laba happy birthday to you joyeux anniversaire happy birthday to you joyeux anniversaire Sinthiou laba wañ joyeux anniversaire chéri Daouda yalande artuni ina weli bes budelu simone bes budelu simone Desbudelu Simone joyeux anniversaire oh joyeux anniversaire Sinthiou Sinthiou aye Desbudelu Simone merci Desbudelu Simone merci Sinthiou happy birthday to you Santa yo Allah rokkuma Santa succès 100 ans sans ordonnance Allah rokkuma ngura cella Allah rokkuma dañde succès mawɗo te bandiraɓe oɗon gandi ko joni tigi lawɓe ne jima kono joni keɓɗen labba jimode mbatte hen hakkille labba gongira e gongo labba yaayi labba papa baba labba yumma labba e boni de elela jagge hen ha tiiɗo jaggen hen bawɗo fewo wat ko wawi te sen gayni Mama fof kadi weltima joyeux anniversaire on
moƴƴi o surprise ko yimɓe Sinthiou Labo ɓay dumitinani ayoni kam sellawat moƴƴay tan mbiyeeni yiɗi Sinthiou Labo ñaati Sinthiou Labo fo tabarakalla machallah ndiri ko wutteɗe ɗiɗo e ñaati o woni kam sellawat tan heccani machallah ene wonde Hadija kodda ɗum noon alay sago sa dañoɗo jamma ɓe poti yettade mi wima noon yo won temedere jammaji ha ɓuura aɗa handi hen aɗa andi honko Abou Djouba de haali ɗo joni o wima so neɗɗo moƴƴi teddi needi wofani lawol hunde fof ne wawi dañde aha neɗɗo ne wawi dañde sa wofani lawol aɗa wawi dañde wonnoon aɗa ɗofti mawɓe ma yo Allah hokke sago ma yo won temedere min beltanimama no fewi seni min beltima Abou mi salminima kadi an sa haali min jaɓan saabu ko noon peeɗi lawol ngol an e baba Sall Samba Boubou Yacine yo Allah waten goy sa haali min jaɓ min belti sira folo sira jamodane rake jamma Sinthiou Labo jam hiɗo Sinthiou Labo Labo yonta Sinthiou tadindi la jammo ko Sinthiou Labo Sinthiou Sinthiou Labo Labo say kuma mi salminima moƴƴotiga mayram e pennatiga ayo baɓe ɗiɓri mi salmini yo yamma ɗo jarama jarama ɗi ɓalla tan wole yaraji paɗam Seydi Ba bismilla maɗo e jamma e eyi baba Ousmane Yero Tidere o wi ɓaɗa haali Abdoulaye Daouda huudi ajara to bokke boye duule cile jaba cile geddaɗo boofi welgo wuuro Malaw Sadio lokku alsal nguura pullo dokkirowo nayyi Abou Djouba de jetti gala Labo jayre ndendi bisimilla Sinthiou jamma ma hande waɗi wuye noon eyyi bandiraɓe ha joni de ko noddago Fouta ngo min addimi ga Fouta ɓe mbi ya ar daroɗa ɗo aɗa waɗi lawagu kala ɗo woni an mbaɗɗa ɗum ko paray sewal ittuɗa ɗum mbiɗa paray sewal ni yaji mbaɗɗa ɗum tengade kala ɗo gonɗa aɗan fayi tengade hoore ma kollirɗa ɗum ko lawagu wonno a bonnani ko gonɗa ko so hoore mbagu woofi hay laati mbagu wofat sinno wonde min galano baɗono ma
ɗeɗo cuusli fof suusiraki sa yi sincu suusi ko suusi ko ko sababude wadde waɓe no mani nana caggal mum Daouda Hammadi nani nana caggal mum e goɗɗo baaɗo noon so lawagu noddi ina waɗi ko notto ɗum jaliga gajiga nani labbo dikko pullo Samba Bambaɗo Holartina kalemo holartina Amad Tijani innira moƴƴo mo Mamadou Boubou dañi holo moƴƴo mo takko labbo dañi holo moƴƴo mo takko labbo dañi an yummaji binta ko boni an yummaji binta ko boni jaliga miñam jam hirema o ko debbo ɓundu innira o ko debbo ɓundu innira jaliga miñam jam hirema sincu miñam ɗum ko dedema sincu miñam ɗum ko Famaji aku bëgg Serigne Babacar kooku ñoom suma sulum sama bàyyi ko moo ci photo mooy borom sakara yàlla ba kooku ñoom bandiraɓe fulɓe on jii hande pulagu dilli cosaan yalti Sinthiou Labbo yoni hande jammo hande lawagu dañi woni e nder Cices on jii ko wayno Abou Djoubade en foof ngari joni jambo ko wayno Penda Sarr Penda Boudal Sarr en ngari wadde hande pulagu fof weltima wadde ko deuxiéme anniversaire Sinthiou Labbo deuxiéme édition enen mbiyamo yo waɗ ɗum ha wona temedde machallah eɗen mbiyamo bon continuation nde tawno ko artiste moƴƴo kadi jiɗɗo yimɓe korsindu ɗumen nde tawno hankkandi aduna yettima ɗo ganduɗa a tinan neɗɗo tan tinma sa tinani neɗɗo hay goto tinatama hay sa woni artiste sa wi a tinani hay goto sa kewni a yita hay goto kono noon wonno ko tinɗo yimɓe machallah jamma makko waɗi woni ɗum noon wadde eɗen mbiya pulagu ngu fof en beltima ɗum noon heeɓiyankoɓe foof inchallah Allah jarama on jarama ha lawol gongol kadi e artiste goɗɗo inchallah ɗo e nder